Fatiha leegal gaybal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر. حكمة بالغة فما تغن النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. خشعة أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر. تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر؟ ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. صدق الله العظيم. Eɗen njetta jinnaaɓe ɓe e kaaɗuɗi, e denndaangal jannginooɓe e duɗal ngal, haa teeŋti e gardiiɗo duɗal ngal, hono Ceerno Jalaluddin Mahmoud Ba. Mbiyetee-mi ko Ibrahima Diallo, njeyaa-mi ko leegal Sifaaw. Mbiɗa reftanoo on huunde e deftere Ar-Risala. O fuɗɗoo, o sooɗoo laabi tati. So ko jaanooɗo dow wuro walla taaroynooɗo, yo o sooɗono ɗum, o salligoo. O ñeɗira junngo makko, o ufƴa hunuko o laabi tati e wefƴannde wootere. So o yiɗii walla o waɗa ufƴannde fof e wefƴannde. So o socciriima heen feɗeendu ina moƴƴi. Caggal ɗuum, o ƴetta ndiyam, o sorɓina hinere nde, omo ñiɗɗikinoo laabi tati, taw omo fayi junngo e hinere no ñittotooɗo nii. Gufƴagol ngol e corɓingol ngol fof, hay so waɗaaka laabi tati ina yana. Kadi omo waawi renndinde ɗiɗi ɗee fof e wefƴannde wootere, kono waɗde haa timma ɓuri. Refti o ñeɗira juuɗe makko ɗiɗi fof ndiyam, walla so o ñeɗirii wooto o waɗa heen e wonngo ngo. O sulmoroo ɗe kanƴe ɗiɗi fof, o lootira ɗe tuggude puɗirɗe sukundu hoore haa les wukkude, walla seɓɓet waare, kañum e lahal yeeso ngal fof, gila e ceŋ, gaaɓle haa narnarɗe, o rewna juuɗe ɗe e kala ɗo naattiti, ko wayno dow cewɗe gite, ñorɓolli tiinde e les koofol hono newnewol ngol, o lootira nii yeeso ngo laabi tati. Mo waɗa heen ndiyam, o yirga waare nde, mbele ndiyam ɗam ina naati heen e ko tappata leydi ɗi ko. Maalik noon ene wiyi jaartude waare waɗɗaaki, ko e joomum rewni heen junngo mum tan ne sulmotoo nde. On njaaraama.